ma on wirto ɓaawo ma. Bappa makko ndaari mo. O wi, "Muhammad, si wonaa ta fure an on ño'e ɓaawo am, mi woleno ko ko wolnoɗaa." O maayi, o walaa. Tawi nde ñande taƴni Salman al Farisi no takko ɗon ɗe. Rontu mo silmaali. Tawi taarika on yejjitaali la. Ala fen o wi, "Muhammad, mi nani o no woli ko wolɗaa kon. Shiya ɓen ɓaarori ɗo, wonde o sintino so o maayi. Sabu ngol konngol ɗon ɗen." Ko Nelaaɗo jaabiri ɗon e ɗon, Nelaaɗo maaki, "Min mi nanaani." Si tawno ko goonga o wonno, wahyu tippoto, ko Nelaaɗo maaki, "Min mi nanaani." Saka walli waɗaa. Waɗaali few, si waɗno wahyu o hollay. Nelaaɗo annday, oɗo nanta, oɗa ronka nanta. Ɓe dalliri hadise ɗo ɗiɗi. Kala ko ɓe ngari hadise ɗo, Cheikh Uthaymin rahimahullah, ɓe maaki no sella ka longina la ilaha illallah, hara ko keefeero. Ɓee ɗo ko heeferɓe ɗo. Si ko julɗo, wonaa ya wi'u yo wi'u la ilaha illallah. An ka fillude ɗum la ilaha illallah won fii yo o ñembe. Si a wi'i yo o wi'u, tawi muusi no nangi mo ɗon ɗen, ma faɗɗeni, o inni la, waawi wa si o yeddii diina kan. Nasro faamaade. Parce que julɗo on, on ka jokki la ilaha illallah haa o fillo. Ɓe ni dalilaaji ɗin naɗa, ɗon ko heeferɓe ko ɓe longine. Ko masala sewɗo, mo wayi o masala ƴamugol sonnaajo on ɗa. Anndi woɓɓe ko waɗa ko faalaaji o hunjiiɗo Qur'an, hunjiiɗo hadiseeje. Wallalla. Nelaaɗo maaki a jomba e jiwo o inni ko sabu ŋari kin e dambe ɗen e iwdi ɗin e jawdi ndin e jon diina kan, ɓe sakkitee ɓe ni jon diina kan, suɓo jon diina kan. Kono ɗaɓɓooɓe jiwɓe ɓen, kamɓe ara ɓe fuɗɗoroo diina kan. Nde faala jiwo wunjiiɗo, multazim, inna awa, inna mara jiwo wunjiiɗo, kono ko mo yiitira woote kono mara koyngal. Inna wallahi, alhamdulillah, noon jiine. Kono noon saade ngara goɗɗo noodina on, andi jooni ko diina kala ɗiɗa ɗo. Neɗɗo faamaade. Kono fuɗɗorno hadisa o fuɗɗori ɗon. Parce que si a fuɗɗori diina kan, a hollaama jon diina kan, hara a raɗike diina kan sa saloyke. Jaka wallina jon diina kan faala. Ngara maaki suɓo jon diina kan. Ko ɗum ɓe sakkitoro diina kan. Ɓe ara ɓe fuɗɗoro jon diina kan, hollaama jon diina kan. Ɗi tawi o rawna, ma o laɓaaka, ma o juuta. Ɓe yeƴƴito hannde kadi, ɓe rekkilo ɓe nan, ɗa ko ɗum no woodi, anndi, anndi, anndi. Jaka wonaa diina wonɗa ɗaɓɓude. Ko jon ngari wonɗa ɗaɓɓude. Yettoɗen e masala on ɗon nder. Longinaama la ilaha illallah. So gaynii ɗon to, a naari o timmi, ko piiji jeɗɗi rewete annde o timmi. Wonaa o muttogi ɗin na jooni timmi. Go'o, foppoɗaa koyɗe ɗen, ndaaraa. Si ɗe ɓuuɓii jot, ko maande holleede o timmi. Ɗiɗi, ƴettaa nowru maa ndu wallinaa ka ɓernde jentoɗaa. Si kudii, mo woodaa taw. Si kudaali few, ko maande hollugol no timmi. Tati, ƴettaa junngo makko ngon, ñoƴƴaa ɗii ɗaɗi wonɗi ka fewndo daande junngo ɗo. Ñoƴƴaa haa si pippittoyii, hollii mo woodaa. Si pippittaali, hollii ko maande wonde o woodaaka. Si ɗon gaynii, ƴettaa ndaarorgal, wallinaa ka karawo makko. Accaa ɗon mbiru 2 minutes ma 3 minutes. Ƴettaa ngal ndartaa. E tawi nguleyni no yaltude batte mum no ka ndaarorgal, hollii mo woodaa taw. Parce que tooke no faɓɓita goɗɗo 2 jours. E tawi fus waɗaali batte ɗon, ko maande wonde o woodaaka. Si ɗon gaynii, ndaaraa mo gite ɗen, si ɗe purtinii, ɓe maaki gite ɗen jokkintinee ruuhu on si no yawde. Donc maande holli, si tawi ɗe purtinii, ko maande wonde o woodaaka wonde kadi. Si ɗon gaynii, townaa junngo ngon, accitaa ngo piitoo laabi tati. Si piitike ɗum deƴƴitii ɗon, piitike ɗum deƴƴitii ɗon, ko maande wonde o timmii. Si piitike ɗon, ɗum yeƴƴoto gokku. Si ɗon gaynii, addaa docteur spécialité jo, annduɗo, o visita, o confirma wonde o ɗo maayi. Si ɗon gaynii, hewten ka morgue. Ƴetten neɗɗo waawɗo hoore mum, surroowo mukba, Nelaaɗo maaki, "Man satara musliman, satarahu Allah fi dunya wal akhirah." Mo surri julɗo, Allah surre mo aduna e laakara. Hara ko waawɗo hoore mum, ina ko yi wo filloyto, ɓee ɗo adde. Adde ko wiyetee kon ndiyam, imma wulɗam ma ɓuuɓɗam ko yaa sonndaarete. Adden fuuti e saabunde. Adden ittir kumpeɗa. Adden peeñe si tawii ko doyiiɗo. Ma saltin si tawii ko sonnaajo. Adden gan. Adden hottollo. Adden parfum. Adden kasaŋe, imma mètre 3 ma mètre 5 ma mètre 7. No sella ka, o tokke si ko njano, ko na ɗo wonɗen to, no tokkirte non. Lootooɓe mbaɗo, ɓe addore siiso. Ndaara ko ɓornino ko, si no waawi itteede ni ara bonaali. Alhamdulillah. Si waali watto conce nder ɗo wata itteede, ƴette siiso e koye ɗum ɗon kupe. O sudde suddaare hoore. Hara wonaa yo wirto. Wonaa yo ndaare awra. Si ɗon ngayni, loototooɓe mbaɗooɓe watto ganno. Ɓe ɓanta mo, si ɓe joɗɗinay mo seeɗa, ɓe ñoƴƴa mo reedu ndun seeɗa. Si goɗɗum no fokkitunoo yaltora yaltaali, yalta. Na ñoƴƴu mo ɗeɗe o gokku ni fii ko fokkitunoo kon no ka laawol. Fii no ɗum ɗon hewtoy ka sangi on, yimɓe ɓen heɓa ko woola ka laawol. Ɓen he, ɓe naɓi surroy goɗɗo. Hay ɓe naɓude mo moddinde ka sangi on. Hara no wonno yaltora annda heɓo e ɓay ɗo. Si ɗon ngayni, ndaare si ko rakor woni. Koyɗen pase gokku. Rakor on haani naɓeede, pompe nder ton, laɓɓine pos. Iteno rakko ko ñeɗugol poore, no sella ka naɓa juɗɗe ko na ndaarta laɓɓina mo haa moƴƴi. Si ɗon ngayni, sa fa Allah fuɗɗora lootora mo to fuuti haa annda o laaɓi. Prépare non lootugol mo non lonngal ngal. A salligay mo salligi mo o juuliroyta on. Karamokooɓe ɓe o wi'i ko won tun salligi on ɗon, ɗon a wiiɓataa mo, a wuskataa mo. Kono Cheikh Fawzan hafidahullah wa ra'ah, ɓe maaki no sella ka wiiɓaa mo, ka sorkinaa mo. Ko honno gerta a boɓɓina woni gawun kun ma lincun kun haɓɓuɗaa kun, foppoɗaa hunndu kon, foppoɗaa kine ɗen. Ko ɗon kanko gerlataa mo. So julɗo on toujours ko prépare yiidugol e jooma makko, parce que o daroyto ka tribunal, o naro maaki no, alaa e gooto moɗon so daroyto yeeso Allah ñande yawmal qiyama, kani ñande nantinoowo alaa. Ko adii taw mo timmude, yaafela mi yiltito ɓaawo seeɗa. Hakke ko laakara taatu no satti. Laakara no hulɓini, ko ay wonkin kin faaletaaki yewgol to. Wonkin ke malakal mawtu, ɓe yewtay leere gooto si wonkin kin sorto, ba feere alaa. Si malakal mawtu ari, malakal mawtu ko ni hadise ɗen dalliri, ko ni selli. Wiyetaake Azrail, ɗum ko konngol Bani Israil, ko malakal mawtu wiyete. Si malakal mawtu ari, si yewti ka on tigi timmata, na maka hadise wala ko Musnad Imam Ahmad. O wi'i alaa hay gooto e moɗon sina malakal mawtu visite mo laabi 10 e nder ñallal ngal. Ñande o timmata, so ari visitugol mo, ko ɗon ɗeri ɗin arta o jonne, oɗo date mum on hewti, ƴettu wonkin kin. Donc, dalil wonde hay malakal mawtu annda ñande on ɗon maayata. Ko honno goɗɗo no annda kanko o maaya yontere hannde, na kaari kan no annda o wasino maaya yontere hannde. Hakke ko darngal ngal hulɓini, Qur'aana wi'i, "Akadu an ukhfiha litujza kullu nafsin bima tas'a, fala yasuddannaka anha man la yu'minu bihi wattaba hawahu." A pewni suuɗa ngal darngal ngal. Fii yo mi yoɓu kala wonkin ko ɗi golli kon. Wata sakko ma de on mo gomɗinaali fii maggal ngal daroyto. Ngal mari inɗele 25. Ɗiɗo fof ɗi golla e nder ñalla. Après, malakal mawtu ƴetta wonkin kin, inna miɗo faala yo accan leere. Malakal mawtu wi'a, "Ɗi leereji feƴƴuɗi fof a gollaali, mi maranaama ɗi hannde kadi." Malakal mawtu wi'a, "Jooni miɗo faala yo accan lebbi 6, mi golla." Wurno duuɓi 60 faala, 6 mois tun. Malakal mawti waɗi lebbi 6 feƴƴiri fof a gollaali. Ɓe mbarana maali. Malakal mawti en ɗo faala jooni a habbalan yontere. Yoni min kadi gollani fi laakaraani. Malakal mawti wiya nde jonte feƴƴude fof a gollaali maranaama. Yaha malakal mawti e wonkin kin, ki wiya ɗo faala ya walla mi heɓa ndiyam mi yara. Ko si mbayno ɗon ɗe. Malakal mawti wiya hay foofaango foofittaango fewndo min mi maranaama. Kono ɗum ano yimɓe ɓe ɓattoto, no ɓatto, no maako, e yiide docteur kaari, e yiide e kaari. Allah tippina haa yo on jaabooɓe. "Nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun." Ko won ɗo fen ɗo, ko mi e malaikaaɓe aɓe ɓuri ɓattaade on, kono on suɓaaki on ɗo woni. Si ɗon feƴƴi, wonkin kin sortaama. Jama o nanga wullugol, malakal mawtu fewta e tugga ɓe fof konnguɗi si o yaha. Hadisa ɗo ko Musnad Imam Ahmad. O inna ene mi tooñu o, mi ɓiytu ngurndan o, haa hannde mi tooñii goɗɗo e mooɗon, kaa ko arsike makko on mi ɗoyti. Wallaahi mi woondiri nulɗo lan ngon. Mi yarnay on gooto gooto. Wonaa ɗum ɗo fewnitiɗo ɗon fewndo ɗo ɗen wullugol. On hebloto fii ka mi tawa on. Si malakal mawti yaha. Hadisa goo ari, o wi'ay si o lootaama o gayni, ko wonkin kin tigi ki artay, ki wawa colum. Ki arta ki wi'inna kono yo jamaa jooɗiiɓe takko an ɗo ni, ni, ni. Mi juhaama. To on jaɓu juheede, taw jooɗo e ñaamugol, e yarugol, e jalugol, e kenkitugol. To jooɗo e wullugol, malakal mawtu juha, min kadi mi juhano. Si o ruumo o yeddito. Yara maaki, "Li misli hadha fa a'iddu lahu." Wallinde sugu ɗum ɗo mayde e qaburu, heblano ɗum ɗo, nani? Heblo. Jeyaa e nafande juhande mayde, heblanagol jeyaa ɗon. Si a anndi a juhete, goɗɗo ittira ɓaawo man jooni o deɗɗe, a wattire yila fii tawa deɗɗe toujours. Si o timminno e ittire noon ka morgue. Wadde ka morgue. Kanji ɗin ɓannaama, si ko ndiyam wulɗan ɗan foosinaama, maa si ko ɓuuɓuɗan ko yaasi on wiide. O laɓɓinaama nder, o salligaama, salligi wonɗo juuloyde. Ara noon ka lootugol mo. O lootete hoore nden laabi tati. O lonnga o lootete noon. Ara ka bettal ga, no sefo tan kanko ardi noon, o wi'a wallinay mo, loota mo ngal alluwal fewniingal ɗo, gila ka keeci haa ɗo, loota ngal ɗo laabi tati. Waylita mo sa hippa e mo woni kadi alluwal woni ngal, ngal ɓaawo, ngal alluwal yeesowal ɗo, gila ka ciifol hakkundewol ka ɓaawo, ardi ka beccal, loota ɗon kadi laabi tati. Ajjintinaama kadi. Lootaango senngo ɗo, alluwa reennun ɗo, gila ka uddu haa ka beccal, laabi tati, gila keeci ɗin haa ka balawal. Si ɗon gayni, waawa sa hippay mo non kadi, lootaa mo alluwal wonungal ngal kadi ɓaawo, ɗon kadi laabi tati. Si ɗon gayni, yahana koyɗe ɗen ka kala tati tati. Si ɗon gayni, kano ko ɓe wi'no sella ka adda sarbeeti pompa ndiyan ɗan. Si ko lonngal non, accu ko ndiyan nan e ɓanndu ndun ɓuri moƴƴude, pati ɗon ndiyan lonngal ngal ko dewal. Kono ɗaawo pompugol ngol. Si ɗon gayni kasanjo on atte. Hottollo atte. Si ko sonnaajo o sancante, o moore morɗi tati. Ngola waɗe ka senngo ñaamo, naɓire ɓaawo. Ngola morgo waɗe ka senngo nano, naɓire ɓaawo. Ngola morgo waɗe ka tumbo hoore, naɓire ɓaawo, ɗo foti waalono ɓaawo. Si o gorko, o peeñane waare nden. O prépare haa moƴƴa. Hottollo o adde, waɗe ka karawo fof muɗum, udde ɗe budde fof, budde ley fof, fita goɗɗum yaltoy. Hanndi ko jogotono yaltugol hunden ko udditande gite nden. Al aynu wika'u soh, no hadis on ari non ne. Ko hay ko gite woni finde ɓoggol budde ɗen. Si ombike tun, budde ɗen yolbay. Jooni noon, si ɗa udditi, a gérane hoore ma, ko automatique. Jooni noon, ɓaa jooni no umbi, budde ɗo udditi, Ko non si ley fof no préparé udde fii wota goɗɗum yaltoy. Si ɗon gayni, fure on ngadde, heno fure on. Kasa ngadde, ɓokkun wallinte ley. Imma sa farare ɓokkun ngutun pet. Adda kasange on heno mo, metere no wallinaama. Metere ɗimmo on wallinaama hoore o ɗo. Metere tammo on wallinaama hoore o ɗo. Si ko sonnaajo a waɗi jowi, a taaray mo. A waɗnay mo federe fii tekkingol yo surru. Kono may ka duhiiɓe ɓen tun. Si ɗon gayni, ƴettee fure on wallinee ka hoore kasange ni. Hara kasange on no ɓurtiri ka koyɗe seeɗa, no ɓurtiri ka hoore seeɗa. Si ɗon gayni, ƴettiree wudere nden ka sengo nano. No fure on waalori ɗoo ni, ƴettiree ɗoo, taggiree ɗoo ni. A ƴettii ɗoo, a taggirii ɗoo ni, a wallinaa moƴƴi. Ƴettaa sengo nden wudere on kadi, wallintinaa hoore ɗon ɗen. Si ɗon gayni, ƴetta kadi nde hikkiinde ɗoo, wattaa ɗon, ñobba haa moƴƴa, ƴettaa nde ɗoo kadi, wattiraa ɗoo nii ɗen. Si ɗon gayni, wattaa tammere nden kadi, wano non. Si ɗon gayni, ñobbaa ɗoo, haɓɓaa. A haɓɓoyay ɗoo, lutta dow ga, udditaa ɗon gokkun ka hoore makko. Fii si ko ɓeyngu makko waray o ndaara mo. Ko moodi an ni hari. Ko ɓee ɗoo hewtii ɗoo ni yo tasko. Hadiisa no ari, kafa bil mawti wa'iza. Kono wonaa hadiis. Ittifaq ahlul hadiis, wonaa hadiis maɓɓe. Ko non konngol Fudayl ibn Iyad. Wonaa hadiis. Kono oɗo wara o tasko, eno moodi am wonno yanngodirde e muɗum ngon non ɗen. No sella ka o lunno. Ɓiɓɓe ga ara ndaara ɗon ɗen. Si ɗon gayni, haɓɓen ɗon kadi. Oɗo hewtii ɗo. Hanki ko patron haɓɓaama hannde. Hanki ko miskiino haɓɓaama hannde. Hanki marno doole kono haɓɓaama hannde. Hanki mo jaasno haɓɓaama hannde. Hanki ko lanɗo haɓɓaama hannde. Hanki ko laamaaɗo haɓɓaama hannde. Sadaqa sha'ir. Ma ra'aytu al-mawta yasbiqu al-mawta shay'a. Nagasa al-mawtu zal ghina wal faqir. Sha'ir on gonga woni kaawe mayde. Mayde ɓeeɓinay wonɗo o, mayde ɓeeɓinay patron, mayde ɓeeɓinay miskiina, mayde ɓeeɓinay jon doole, mayde ɓeeɓinay mo mara doole, mayde ɓeeɓinay jon galle, mayde ɓeeɓinay mo wona jon galle, mayde ɓeeɓinay lanɗo, mayde ɓeeɓinay laamaaɗo. E sha'ir non ko filli woni, ma ra'aytu al-mawta yasbiqu al-mawta shay'a, sabaqa al-mawtu zal ghina wal faqir. O wi, kaawe, mi yiyaali ko waawi aditaade mayde. Mayde adoto patron, mayde adoto miskiina. Ko marɗaa moyen wo, si mayden arii. Mahmudul Misri, imo addi ka defte makko As-Sa'a was-Sa'a, qissaaji ɗiɗi ŋalɗinɗi fii mayde. Wonde ñande goo, neɗɗo goo no supporti goɗɗo e moto, mo yaɓi fotti e carrefour. Heɗuma carrefour, so tawi joomiraawo patron kadi hewtii ka carrefour. Joomiraawo patron wi'i yo mi daro haa mo moto on feƴƴa. Mo moto kadi inni yo mi daro haa mo oto on feƴƴa. Mo kala maɓɓe dari 5 minutes. Tun ari ka hakkil mo oto on, a jooni min mi yaw o accanii lan. Tun jeri ka hakkil mo oto on, yo min mi yaw jooni o accanii lan. O wubbi. Ɓa kadi wubbi. Ɓe fotti, sipporo ɗon ka moto maayi. Te lutti 5 minutes mayde makko, hollugol Allah inni o adintinta miniti, o nennata miniti. O sifi ɗo wo neɗɗo gooto, kanko tun ben makko jibinno yumma makko. Hoyɗi bursiyogol ka Occidentaux, ka leydi Porto ɓen. O kuppoyi billet, ɓe rendez-vous makko on ko e 4 heures de matin. O wi'i, "Neene, Miɗo yari maalo on fowto. Findinoo lan, nani? Neene makko no welti, inni mi ɗaantaako ɓiɗɗo an on, mi findinoyte. Neene makko noddi radio, no jentaade journal. No haɓɓiti ɗaantaako. E nder mum, neene makko nani honɗum? Wonde weeyo ngon moƴƴa, yawirde ɓe watta yiila hannde voyage sugol ngol. Neene makko huli jooni, ta ɓiɗɗo bajjo yewto goɗɗum waɗa, ɓe wi min kadi mi faaminkinoto mi weetor haa janngo. Mi yaha mi yoɓoya amande, si ko 50 dollars. Jetta jour goo, no ɓuri ɓiɗɗo am bajjo on yawgo goɗɗum waɗa mo. Ɓe acci haa 5 heures, ɓe ari no ɓe yaha ɓe findina mo, ɓe inna ɓe yejjitu. Ɓe tawi mo ɓe hulno on ta maayu to, tawi ɓuuɓi ka o waali no ɗon ɓe. Mayde nden mo. Mi yii journal ka windi envoyé spécial Irak, no yawde Iran. Mo jooɗi e pick-up wal, jono neeɓuɗo. Pick-up wal ngal no mari ndow wombotaako, mari ka udditire dow. Ɓe ari ka oto wala nokku goo, ɓe gaari, ɓe fowti ɗon nden. Tun ko ɗimo ɗaani, boddi iwi dow ari yani e makko, fiɗugol makko ɗon, boddi ndin soppi mo o maayi. Ndaari ɗen boowe ɗon ɗen. Te ko no boddi ndin? Jaka ko segeleere no nannguɗo boddi ndin nga buruure ka woɗɗi. Ɗi yehi haa dow, boddi ndin fuuti ton, ari wari neɗɗo mo ɓalde muɗum on lanni. Ɓe wi'i ka journal, "Kada an yamuta shay'un fa zara qudratullah." Goɗɗum ngo faalano mayde, koddure Allah on dogi, mo koddure on wari ko haanaa ko wari. Kadi heblade nde mayde, nde aray. O ɗo en hasini mo en gayni. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله. الحمد لله الذي أعطى الرجال والنساء حقوق التركة. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله خاتم الأنبياء صلوات ربي وسلامه عليه. وبعد. En yetti Allah haanaɗo yetteede. E ɗo niknaro meɗen Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. Wiide en hewti jooni. Oɗo ko on no hikki ɗo. Ko naɓugol mo juuroyal hannde. O gila ɗo non, o maayi ɗo, bidiyaaji ɗi no memminaade. Ko sellaa ko no memminaade. Fojo ɓen ɗuuɗay jooni. Kono yaare laawol ngal yamiren, yaare holle piidi kellaaɗi ndi rentoɗen e majji. Ko cuucan non reedu koy. Yo an tuma daro ka musidal ma hinna wonde kaari moƴƴa. Islaama ko cuucan reedu kadi ko hewtiri en kadi koy. Sahaaba ɓe hawtirene ɓe mo ɓe na baaba anndi ko jokkuɗa moƴƴa. Ɓe yiya a haqiqa ɓe na baaba mi halkota ko aɗa ñaamde ñiiri wootiri. Si ɓe suusa ɗo reedu anndi kaari o hewtata en. Alaa ko wonki hulɓinirte ko ɓuri mayde. Ɗo woni ɓe huɓɓindira ɓe inna sa woni ɗo ɓe hirsete. Ɓe inna ɓe wooda ɓe yottina few. An sa huɓɓindirama taƴeede ma sokeede. A ronki yottinde goonga ko honɗum wiyata yeeso Allah ñande yawmal qiyama. Oɗo hewti wadde ka surrugol. Si ko gorko e debbo, ko debbo on wonta yeeso. Honɗum woni yeeso on ɗo? Ko toninto. Gorko on wonta takko imam on. Ka julgo fure, ko takko imam on woni yeeso ka sharia. Ko toni imam on woni ɓaawo. Ka julgol fure. Ko gorko on hikkoto imam on, debbo on wona ɓaawo imam on. Yewti ka julgo. Waɗen saffa tati, ma jowi, ma jeeɗiɗi. No sella ka habbiren habbiraaɗi nayi, no sella ka waɗen jowi, no sella ka waɗen jeeɗiɗi. Senndindiren kadi hakkunde duwa juuleteeɗo fure mawɗo on e duwa juuleteeɗo boobo on, wonaa duwa gooto ɓe juula jannganta. Ɗum no waɗaneede jannginde piiji. Wattani ko duwa on ko kadi hiwrorte mayraaɗo on kadi. Wonaa en wowlu tun. Islam on yamiri en ko woore. Dagii kon no feeñi, ko harmi kon no feeñi. No hakkunde ɗiɗo piiji jilɓuɗi. O inni kala pottiɗo ɗi jilɓuɗi, o laɓɓini ndimu makko ngun e diina makko kan. Jooni ɗi jilɓuɗi, wa man waqa fi shubuhati waqa fil harami. Kamɓe ko ɓe ko in shubuha ɗin fof no harmi. Ka sharhul hadith o, sharhul hadith ɗum ɓe wi. Imam Nawawi no yaari ɗon nden. Kamɓe ko ɓe inni o e haray fanna ma ɗin piiji ɗon nden, ɗin non ɗi harma ko ɗi jeyaa e waɗe sabu on tigi ano e ko harmi ko. Kono on tigi rento. Jooni si tawi en juulii mo, en ƴettii mo, no sella ka wonen yeeso, no sella ka wonen ɓaawo, no sella ka wonen ka ñaamo, wonen ka nano. No Ibnu Rushdi addiri non ka o ñaawiri ka Al-Bidaya wa Nihaya Ibnu Rushdi. Si tawi yehi kadi haa en naɓii mo, si ko oto, hara yo wongo yeeso iwtire ɓaawo, ko ɗum ɓuri moƴƴude. Si ko eggingol fure, si hinaa maslahaaji tati dagotaako ka fure on eggine. Imma ka o maayi o tawa juulɗo hay gooto alaa juuloowo mo. Donc ko farille wonɓe e pays takko ɗon on yo ɓe eggi fure on. Ma ka o maayi ɗon, ɗon ka fure ko sunnetee. Ko farilla e pays julɓe takko ɗon yo ɓe yoɓan fure on ɓe eggina mo. Ma gaburu on ka won ɗon ɗen, koko yoɓetee, famille makko heɓataa mbuuɗi yoɓoygol ɗum saa'i ɓe, ɗon ko farillaare ɓee ɗaa, yo ɓe eggin fure on. Seeɗa dagotaako fure on eggine. Ko maayi ɗon suuɗa ɗum. Si gayni naɓɓe mo ka gaburu, no sella ka walliniren mo ni, ƴetten mo naaɗen ka gaburu. Kono ko ɓuri moƴƴude e ka sunna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ko en naadir fure on ka foccorde. Si en naadii mo ɗon, ko en ɓannu mo ka takko gaburu ka gimba. Ko ɓuri ko moƴƴanduɗen ko lahadi on. No julɓe joni ɓe aami. Eya goɗɗo ne gasde gaburu mo adda nde fabbala no la kekna mi gani gaburu mi hewti. Walla sina hoore makko woni sotti. On tigi ƴetta fure o wallina ka takko gimbal gaburu, gorko wo debbo wo. Woɓɓe wi'a si ko debbo yo puuse ɓaawo fii yo hippo. Mbalndi wonaa yimɓe moƴƴuɓe mbalndi hippagol ngol. Ɓeɗo maaki hippagol ko mbalndi yimɓe jahannama. Hippagol moƴƴana hay gooto, gorko wo debbo wo. Ko yo ɓanne yeeso, si rennu ɓuuti ara o acciyto. Si ɗon gayni, o janngane duwaawu on ɗon ɗen. So surrama, "Allahumma thabbit mantiqahu indal mas'ala." Hadisa arɗo on, nero maaki torane o siɗɗo moɗon ɗo yaafuye, torane mo tabintinaneede, parce que o lanndete jooni, on tabintinaneede ɗon ɗen, kala ko ɓe wi ko ngol ɗo konngol yaadi e hadisa on, wonde "Allahumma thabbit mantiqahu indal mas'ala", si ko duhiɗo, si ko debbo, "Allahumma thabbit mantiqaha indal mas'ala." Sabu ko hadisa on firira konngol. Wowlugol ngol konngol hato jina leere tati ma nayi ma jowi. Woɓɓe goo no wi'a, on tigi o daro ɓeru huttande ngelooba ma nagge. Ɓe na ko hadis. Kono hadis o mi ndaari mo, wona hadis. Ko Abdullah ibn Unais yewti konngol ngol. Nelaaɗo maakuno, insene siɗɗo mooɗon ngon, si on fokkiti o nana hito sowto paɗe mooɗon ko yewton kon, o nana hito sowto malaika ɓen ko arta kon, o wi'i, "Jandi so ina o to si mi maayi, ko wonɗon seeɗa itto lawlare mi nana hito sowto mooɗon ngon." Konngol sahaabaajo on. Ka wattagol paɗe ka berɗe. Woɓɓe no dalilori o hadis ɗo wonde paɗe wattata ka berɗe. Wonde no maaki, o nana hito sowto paɗe mooɗon ɗen ka ɓerɗe. Ɓeyni ko dalili paɗe ɗen watte. Kono ko ɓuri kon moƴƴude ko ittugol paɗe ɗen. Taw Nelaaɗo yamiri ɗon, o ni ka yo jooma pettuuje ɗiɗi, ittu paɗe ma ɗen hoore siɓɓe ma ɗen ka ɓerɗe. Kadi, to on tigi daro e hoore yenaande, woto si yiyande ka surrugol, woto en daro ka hoore yenaande, woto en jooɗo ka hoore yenaande. Karmo ko ɓe fikkuɓe, ɓe wi na wonde ka berɗe jooɗetaake koy, ka hoore yenaande, ka hoore kaburuuji woni hay daretaake e hoore ɓuru sakko jooɗe. Si ɗon gayni, en surri ko no hikki ɗo hannde kadi. Ko ɓe ari ko ka ndondi. Go'o, jeyaa e bidiyaaji ɗi dagotaako few, defugol ka faatunde. E yawgol surra arta jortoo ka faatiraaɗo on hoyɗonde. Sahaabaaɓe wi'i ka hadiisa ko Ibnu Maaja, o inni menen meɗen konti defuɗo ñande faatunde nden. E yawɗo surri arti jooɗi ka fure on feƴƴini ɗon ɗen. E wullude fure on ɓeydo no fota bakkaatu. Fof nande wullugol fure ko bakkaatu. Jooni non mo yahi no ñaami ñiiri e teew e jus, o wernaama e saambur moƴƴo, oo ɗoo wullay faatunde. Mo ñaami haare ko saa so addante. Ɗon ɗon faatunde nden ko waaju. E ɓee sonnaaɓe kadi ɓe rento, si goɗɗo wulli yaggol jentoo mo, to ɓe jento mo, ɓe haɗu mo. Si ɗum non gaynii, araama jooni, ko no hikki ɗo, ndaaree jawdi ndin. Goo himo wasiyii, ndaaree, kadi ka ronugol jooni. Ndaaree konngol ngol o wasiyii ngol, parce que tugaale wasiyii on ko jowi. Ndaaree konngol ngol o wasiyii ngol, konngol ngol, ndaaree. E wasiyiiɗo on ndaaree. E wasiyaaɗo fii mun on ndaaree. E wasiyaaɗo on e muuɗum yo yotti on ɗon kadi ndaaree. E huunde ko wasiyaa kon fii muuɗum ko honɗum ɗum ɗon kadi ndaaree. Kaka leydi, kaka jawdi, kaka ka oto. Ɗii ɗoo woni tugaale wasiyee ɗen. Si ɗum ɗon gaynii, yiltire ɗon jooni jawdi ndin ndi ɓannee. Ndaaree ko honɗum yowi e jawdi ndin. Ñamaale yowitiiɗe e jawdi ndin ittee. Ko ɗum woni ɗen, haray mo tolmunoo oto makko fii goɗɗum woni ko ñamaale yowitiinde e ronteeri ndin non ɗen. Oto ɗum ɗon tolmitee tawa hettee. Ndaare kadi mo ñawlinoo, haray naa puleege, naa tolmugo fus, mo ñawlinoo feere ɗum kadi ittee. Si mo wasiyinoo goɗɗo, haray naa ronoowo on, ɗum no kadi ittee. Hinno gayni ndaare ko ɗum ko prépara kon ko ka surrugol, ka jasol kabru on, ka kasange ɗen, ɗum non fo dépense on, ɗum ɗon kadi ittee. Si non gayni, arane non ka dondi. Ko watta sabu e no musidɓe ɗuɗi, sabu non nin ko piiji tati, ndaare ko hombo e ɓee sabuɓe ɗo jeyaa e ɗii ɗo tati. Ka dambe, ɓe kafi dambe, o ɓanne. Heɓe ƴettiniri, o ɓanne. Ko rindini o ɗo, o ɓanne. Ɗi ɗon e asbabul irth. Sababuuji roninayi ɗin. Si ɗin ɗon gayni, adde non kadi, ndaare e ɓe addaaɓe ɗo, no woodi ko haɗi ɓe. Parce que no waawi wonde dago goɗɗum sakko ma, ndaare yii piiji tati haɗay, ndaare si ɗin ɗon alaa e ɓee ɗo. Warugol ngol, mo wari mo ronata ronataama. Te ndaa ɓoo ɗo waɗi. Ɗiɗi, wonugol jeyaaɗo, jawdi ronataajo, si ko jeyaaɗo, wata ronde pullo makko on. Tati, tawi diine maɓɓe ka lutonira. Tawi oɗo keefeero ko julɗo ɓe ronirta. Si ɗon gayni, tawi ɗon feƴƴi, ndaare jooni, worɓe ɓen ko homɓe ronata, adde worɓe ronooɓe ɓen ko ɓe 10. Al ibnu, ɓiɗɗo on, aɗa ko ɓiɗɗo gorko. Hiɗon feƴƴi ɓiɗɗo ɓiɗɗo on gorko ɗon nen kadi. On kadi ronay ko muuti wo non, taaniraawo on ko muuti wo, o ronay. Si ɗon feƴƴi ben makko. Si ɗon feƴƴi ben ben makko. Ɗon kay ko toowi o, ko maama soro muuti wo, ɓen ɗon kadi ɓe ronay. Si ɗon feƴƴi koto makko, maa miñan makko, neene gooto, baaba gooto, maa baaba gooto. On non kadi ɓanne, o ronay. Si ɗum non feƴƴi ɓiɗɗo neene gooto makko on, hara naa ɓiɗɗo neene gooto makko tun, ɓiɗɗo neene gooto, baaba gooto, maa ɓiɗɗo baaba gooto tun. On kadi ɓanne. Si ɗum non feƴƴi bappa on ɓanne, hara naa bappa neene gooto baaba tun de, hara ko bappa neene gooto baaba gooto baaba, maa bappa baaba gooto baaba, on non kadi ɓanne. Si ɗum non feƴƴi ɓanne ɓiɗɗo on bappa ɗon, hara ko ɓiɗɗo bappa neene gooto baaba gooto baaba, maa ɓiɗɗo baaba gooto baaba. Wonaa ɓiɗɗo bappa hara ko neene gooto baaba tun, on non pottinta. Si ɗum non feƴƴi gorko on ɓaɗo ɓare ko sonnaajo o. Si ɗum non feƴƴi adde non kadi rinɗin ɗon tawi ko kanko rinɗini wonande o mayɗo. Ɓe heɓii ɓe worɓe ɗo 10. Rewɓe ɓen kadi honno? Adden kadi rewɓe ɓen kadi. Ɓee ɗo ɓe jeeɗiɗo. Ɓiɗɗo makko jiwo on, o rona. Taaniraawo makko jiwo, walla ko ɓiɗɗo makko gorko, on heɓi ɓiɗɗo jiwo, on kadi o ronay. Ko muuti wo non, hara ko jiwo, jiwo, jiwo no muuti ya, o ronay. Ko on tun ka baaba on ko gorko iwri ton nde. Si feƴƴii ɗon, neene on kadi ari. On kadi ronay. Si feƴƴii ɗon, patiraaɓe ɓen ɗiɗo. Ɓen ɗon kadi ɓe ari. Ɓe ronay. Si ɗon feƴƴii ɗon, banndiraawo, neene gooto, baaba gooto, maa banndiraawo, baaba gooto, on kadi addee. Si ɗon feƴƴii kadi, ɓeyngu makko kadi addee. Si ɗon feƴƴii kadi, honɗum? Si ko debbo, tawi mo renndini goɗɗo, on kadi addee. Ɗii ɗoo, ɓee ɗoo woni ronooɓe. Kono ɗum ɗoo heƴataa e hutuba juma. Eɗen waawi daraade manto ɗum ɗoo. En aroya hannde ko hono senndirtee. Mi adda misal ka ndondi, ɓenna ko saa'i hombo keeniraawo ronata, o acca neene gooto baaba. Hara oo ɗoo ko keenan makko maayi. O rona jawdi fof, hara neene gooto, ben gooto, on no wooda, hara on ɗon o mara fof, si na wi'ugol mo yarlo muñño neene gooto ma. Ko saa'i hombo? Ɗen mise no woodi ka ndondi. Ɓenni ko saa'i nde oo ɗoo jombi oo ɗoo. Kono oo ɗoo no mari ɓiɗɗo gorko oo ɗoo, kono wonaa oo ɗoo heɓani mo. Oo ɗoo ko neene makko nii ɗen. Jooni non oo ɓiɗɗo makko ɗoo, o inna baaba accii mi jomba pati walla mi jomba pati, ko patiraawo, wonaa pati ɓiɗɗo. Wonata ko patiraawo. Tawa ɓe no faalaa, mo inna oo ɗoo jombane oo ɗoo. Anndi kanko e ɓiɗɗo makko ɓe ka fii esiraaɓe. Masalan, o jombii ɓiɗɗo ɓe ka esiraaɓe makko, kanko ɓiɗɗo makko on jombii biro ɓeyngu makko. On ara tun, o jibinana mo gorko. O jibinana mo gorko tun, oo ɗoo maaya, kun ɗon paykun kun mawna. Ko mawna tun, baaba on tigi jooni maaya. O baaba on so maayi kon ɗum, oo ɗoo woni taaniraawo on ka gorko. Telemma gorko nga, o woni keeniraawo on ka debbo, ko neene gooto ɓeyngu makko. Ɓan non gaaɗen ko ibnul ibnu, oo ɗoo no waawi sakkaade neene gooto, ɓen heɓa ndondi ndin, kono ko keenan o kontaa. Piyo on, towu on. Haray mono faalaa ruttaade e konnguɗi ɗi ɗi mi yewti ɗoo, yo yettu e konngol Ibn Baz, o yettu e konngol Muhammad Salih Uthaymin, o yettu e konngol Cheikh Albani, o yettu e Lujnatu Daimatul Ifta o Saudi, mo yettu e konngol Salih Fawzan, Fawzan. Ɓee kala makko ɗo ɓe yewti fii ko defugol moƴƴa. Yaye defte kon ay nde njarɗa, ine mola ɓe ina bid'atu tahdidil azaa. Bid'a ko sinca ka hirundal fatundeji. Innugol en fotte e dimanche on Fuuta nder fatunde men, ɓe ya iwa Liberia, ɓe iwa Conakry, ɓe Sierra Leone. Wallahi ko bid'a sellata, renduɗen e ɗum ɗo. Maayi, mo maayi, mara saa'i dottugol ko on to fottete hiwrete. Hay si ko téléphone ngol yoni. Wonaa feere defoyee. A yahay jooni fatundeji, tawa hayno dappa, hayno foññe, e hayno piide fof, a sikke ko denda bo wona e mum ɗum jooni. Kon to wonɗen enen ka diina meɗen. Enen woni diina meɗen, diina photo tun. En janngata. No wuro ɓe na diina meɗen, ɓe janngay ko ka téléphone ji woni, on no wiyetee, ka filmuji. Wano filmu Risala, ɓe sikkude aɗa e Risala on ɗon, ko non ardi ka siira. Sa janngitay nana Risala. Pijuno ɓe itta ɗon a toye, na ardi ka sunna. Hay ka ɓe imi ka gimmo ko ka Nelaaɗo ardi ɗon, wona ɗon o naatiri. Keren janngen, "Khudhu dinakum min al-kutubi." Ƴettee diina mon on ka nder defte. Kono Imam Ahmad bin Hanbal wi, o wi, "La tuqalliduni, wa la tuqallidu Imam Malik, wa la tuqallidu Imam Shafi, wa la Abu Hanifa. Khudhu min haythu akhadhu." Woto ñemba min Imam Ahmad, woto ñembu Imam Malik, woto ñembu Abu Hanifa. E ɗo ko ene to ñembu hay Safwan Thawri, o wi ƴette ka ɓe ƴetti ɗon, ɓeyti diina. Hadis mo Jabir bin Abdullah al-Bajali, o wi, "Kunna na'uddu al-ijtima'a ila ahli al-mayyit wa sana'atu at-ta'am ba'da dafnihi min an-niyaha." Oɗo hadis, Imam Ahmad no yaltini mo, e mo ka kadi Sunan Ibn Majah ɗon ɗen. O wi'i menen meɗen konti mooɓagol ka mayraaɗo on, defugol ñaametee, ɓawto nde o surra, aro mooɓito ɗon, meɗen konti ɗum ɗon, ɗum bakkaatu makko, no waya wulluɗo faatunde nden. Emi torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah arsike en yi'ugol goonga, arsike en jokkugol goonga, ya rabbal alamin. Aray, si tawi hawriiɗo e sawaaba, ko immorde Allah e Nelaaɗo makko on, ƴettee ɗon ndaaro. Si tawi mi faljii ton, anndi ko yewto faljete. Bugee to, ɗaɓɓitee goonga, neɗɗo maaki goonga ko majjiri ka juɗɗo, kala ka yi'i yo ƴettu. Haray ko min falji, hakkil no sota, haray ko mi faalaaki woni bonnugol. Torki subhanahu wa ta'ala, yo Allah moƴƴi hakkunde meɗen. Haala ƴetti e konngol la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Qumu ila salati.